bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo ɓiɓɓe mbimi wonki rendo renduɓe miijo e feere wadduɓe junggo e fandu alaɗa yano artiɗo wonno ñawɗo yiiɗa ceeraɗo dañi bamo yewtere men wiitede holmbo woni an waɗore ɗo e kala saaha e ayawo men habrirde Pindi TV en jetti khalifaɓe diine e khalifaɓe aado bandiraɓe yewtere men holmbo woni an ene bismi hande suko to batte duuɓi kono ko mawɗo ɗo batte hakkille jeyaɗo toon to Bosoye en batta so wona totten bo o salmodiray yeɓoɓe ayawo habrirde Pindi TV assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam salmini on mi juuri mon mi namdi mon duwaw mi neldi on duwaw kadi ko arde ɗo en tan e garangal gandanɗa hoorema musidɗo o Amadou Har Mbengue donc noon garmi ɗo pour wawde yewtude e bandiraɓe donc mi salmini noon foof mi juuri mo ɗum noon yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ɓe joguima kadi ni fama muye wonde mbiɗen bismiɗen ko jeyaɗo toon to Bosoye holmbo woni an? min ko mbiyetemi ko Mamadou Sall jeyami ko wendu Bosiyaɓe jooɗimi ko ɗo e Dakar oui ko Mamadou Sall mbiyeteɗa jeyɗa ko wendu Bosiyaɓe so tawi min jiiɗi andude Mamadou Sall holto rewi a meeɗi janggude école walla alqouranil karim? Mamadou Sall meeɗa janggude école ko alqouranul karim tan janggumi. Beela a jofni walla a jofnani? eyyi min mi janggi alluwalam premier koye babam to jangumi ha jofnumi battumi alluwal deuxiéme alluwal ɗimmal ha dañmi gandanɗa hoorema 30 hisib après jaltumi paami Wodobere janggoymi toon ha darmi yettinde alluwalam deuxiéme gimmirim toon gartumi gandanɗa hoorema Horkoƴere ɗon janggumi kadi gandanɗa hoorema ha jettimmi alluwalam deuxiéme alluwal ma firti ko alluwal ma gadanal ɗo jofnuɗa ɗo kaljiɗa ka goppitaɗo jaaɗa nde jofnumi nde mi yaltu jaami janggoymi mais e yaltinma mi yaltu galle babam jaami janggoymi koye galle bamma jangguɗa babam jangumi eyyi babam jiddude babam yumma e baba mi wiye Ceerno Oumar Sall on jofninma ha kaljiɗɗa neɗɗo so jofnin noon hewno wiyede mi waddima e Ceerno Kaari walla koye belaɗe ma tan jaaɗa? on jofnimi ha paari gaynimi neftimi alluwalam premier mais no jofnum nde bo durso kena boye 30 hisib qala alam ullaka bira binnas dursino ɗum mais toujours kadi ngal won deuxiéme continmi ha dañomi gandanɗa hoorema 40 hisib après jaami paami gandanɗa hoorema Wodobere firti ne jofnuɗa nde kaljiɗɗa tan ko aya jokkoyɗa banggue goɗɗo aɗa andi photo men so almudu alluwal mu gadigal siko tawi a jofni ɗon ɗo jofnuɗa ɗo ko ceerno duwantuma so downi mom embo wawi waddudema e ceerno goɗɗo jagguinma gam ɗaɓɓita toon ɗon a yaha toon ɗaɓɓoyde sa o waddima e on ceerno jaaha ko ɗon jinmi yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ɓe paamo koye yamirore ceerno o gummiɗa ɗon jaaɗa walla koye yamirore ceerno ko yamirore babam ceerno gimmimi ɗon jaami paami Wodobere paɗa Wodobere makkaji en calmini Wodobere makkaji naaɓe yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ko wona ko ɗum ne jottiɗa Wodobere makkaji to toon beela a dañi toon yettinde alluwal ma ɗiɗaɓal? alluwalam ɗiɗaɓal mi yettini toon gimmirim toon mboɗo durso kena boy fodde 56 hisib 56 kono firti hisibaji nayyi ɗi kam a deftande 56 hisib aɗa dursi ɗo 55 e jeegom firti hisibaji nayyi ɗi kam a dursitaki eyyi gartumi Horkoƴere gartoɗa Horkoƴere Ceerno Sidi Modi to mbattumi hisibaji nayyi en calmini Ceerno Sidi Modi si almuɓe makko kala waɓene général ba en calminiɓe no fewi ko noon toon jettimmi alluwalam ɗum ɗo ɗiɗaɓal ngal ɗon jottinɗa ɗum eyyi beela a reeni walla a renani? oɗo saaha kay mboɗo wawi comme denɗo eyyi nden gimmotomo Horkoƴere nde Wodobere mbo durso 56 nde garmi Horkoƴere nde toon jettimmiɗi ko toon jottinɗa ɗo Ceerno Sidi Modi si ko ɗon ndenɗa aɗa wawi min ɗo memande hay sinna woman yaqnutu min kunna lillahi wa rasuli wa ta'amala salihan ɗon jinmi garanami أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيدمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة
وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما jaram sadakallahu lazim a jaram o qur'an belɗo mo janguɗa ɗo qur'an o ne weeli ina selli ko wona ko ɗum ko a ɓaari walla a ɓarani mi ɓarani holko saabi ɗum o qur'an no wayi welde ni jangga jaaha ha ɓooya tan gacca ɗum holko saabi ɗum ko caɗele walla saabi ɗum tan taw hankkadi mi yonti wadde galle mi yonti kadi gandanɗa hoore ma ɗannati après jeltumi jaaɓe ɗannima mais won yontuɓe wadde galleji nana kedde jangde nde ne jangga oui c'est vrai deftere nde fof nana hen joɗɗa ha ɓooya tan qur'an no wayi welde ni te kala ko janggate aduna o ko qur'an ɓuuri joɗɗa ha ɓooya tan mbiyaɗa acci ɗum haalan min komin paami ala min gaccani min jaa ƴewde min gurdiri galleji amen wona gaccugol minen ha joni hamin jangga oui denɗo ha haljiri woppi holno janguirta holmo jokkata joni hande ha joni min jangga sernaɓe ne keewi ɗo hande janggen yaaci min jangga ha joni joni so tawi en jiiɗi mbiyen beela hande oɗo saaha caggal nde mbaɗɗa ɗum ɗon faama tigui an woppinma ko caɗele beela hande a yalte caɗele ɗen beela yalte caɗele ɗe caɗele kay bani adama wawi yaltude e caɗele ɗum koye wadden hanno tan keddeɗa toujours koye caɗele tan woni bani adama kay guila ne jibinade Allah wi laqad khalaqnal insana kay fi kabat toujours koye caɗele tan kala saaha koye caɗele toujours koye caɗele kono tan ɗum ɗon noon beela hanana tan mbasa yaade gona almudagal ma keddoɗa hen kontina ha Allah rokkuma ijasa o sabu ko janguɗa ko ɗo ina selli kadi no weeli kono noon seremɓe nana ketti en enen gona seremɓe e ɗum noon ko caɗele ina jogui tan caɗele ɗe ganduɗa ko tengtuɗi e nder almudagal ko ganduɗa an a wawa ɗum yejjidde e gurdam ma e kala saaha no arayma beela ɗo wawi famminde yeɓɓoɓe a yawa haɓede ɗo Pindi TV way min par ce que ko fate affaire almudagal min mboɗo wawi wiide mi yiɗani hen caɗele no fewi par ce que avant tout d' abord min koye nder gallamen jangguɓe donc bam to hojiɗe bam yumma e baba jangguinimi min gueɗam foof koye nder gallamen ɗon janggumi ɗon kadi mawnumi ittiyam ɗon tan ko yaltude yaade ne jokkoya kadi sa kadi ne jami jokkoyde kadi gandanɗa hoorema jangde nde kadi hay nden mi yiyani hen caɗele e voilà min jaaɗa jokkoyde nde jangde nde a yiyani hen caɗele beela to battide gummiɗa to garɗa e commerce o hande jogaki caɗele tan ɗe ganduɗa ko tengtude kadi ina keɓma hen ina taka saaha fof kadi hakkille ma rutto e almudagal ngal no avant mboɗo waɗa commerce avant mboɗo ɗuminen taw mi joɗno ɗo e Dakar ko Afrique central ɓurnomi wonde toon ɓurnomi commerce am toon ɓurno wonde toon ɓurno wadde base am mais sakket mum Afrique central natti yaade après min garti min mbaɗi ɗo base uji amen natti yaade hanti gartuɗon gonko mon wonti ɗo e nder leydi Sénégal en duttota ha joni tawde ko almude en nodduɗen beela aɗa yima non min mi yimani a yimata mi yimani beela aɗa winda ko faare lasra non mi waɗani ɗum ko almuɓe ina teska ina jogo caɗele e kala saaha en teskima ɗo e nder leydi Sénégal wiyede ko wayno jelari yo nattu ɗum beela aɗa jogui hen yiyande yaadude e wiide yo jelari nattu e nder leydi Sénégal nder jelari ko yaade e nder leydi Sénégal ko wiyete yo acci ko min kam to banggam min dal mboɗo nana yimɓe ne kaala ɗum kono noon min wonno mi wona jangguinowo donc mi jangguinani kadi mboɗi e jangguinoɓe noon kono min kam mi wawa wiide yo jelari acci nder Sénégal par ce que jelari kadi ene ɓeyde ene jogui ko ɓeydata e almudagal voilà jelari ene jogui ko ɓeydata e almudagal no fewi jelari ene jogui ko ɓeydata e almudagal no fewi kono ina waɗi kadi gueɗe ɗe ganduɗa hande yimɓe ina ɓuura ɗum teskade wiyede jelari tawde almuɓeɓe koye beddaji mbalata ɓe hen mbi ko almudo jelotoɗo ɓurata hewde needi moƴƴiri nde jogui ɓe hen mbi ko joguiɓe ɗumen ɓe woni ko ngala soɓe jeelima ɓe ñamat beela ɗo wawi serdude ɗiɗo tati jelari de ene walla e needi ene hokka needi ene ɗigguide almudo ewa amma banggue needi ndi kam fof ko jomum yelo so tawi yelima noon ene jogui ko ɓeydata e nder ma pulaar en mbiya yimɓe adduno jelari ko basal
kono ɗum min ko haala tan min ko mi haalta rewi ɗo wona basal addi jelaari addi jelaari ndi tan ko pour ha almudo gandanɗa hoorema wawa ɗigguti to banggue haqqillam ko ha almudo ha almudo wawa ɗiggude eɗen terodira e hojomaji men natti woɗɗude kono tan ko wona ko ɗum en jii kadi ni wayla no waɗi hannde duuɗi kesse biyeteɗe daara moderne duuɗi jawduɗe zaman o hannde sukaɓe won kadi ɓe ngannduɗaa ɓe natti nawde almumen ɗo duuɗi janggatinoɗe toon to nder Fouta joni ko daara o tan ɓe doganata ɗum ni beela aɗa yiiti hen hoore ma oye daara o ɓuuri wadde rapide ɓuuri yawde to battinedi ni banggue needi kadi kono ko to men to ɓuuri wadde needi to men أعوذ بالله من الشيطان يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يصارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم الله جارما weltanama en beltanima kadi yeɓannoɓe ayawo habrirde Pindi TV Allah jarama on jarama yeɓoɓe ayawo habrirde Pindi TV sago Allah sago mon en beltanima gorko mbo Bosay Allah jarama merci beaucoup